Félicité kadi manati mérite soktia ko kebda ko wada fotel kadi handi en de tawna wana lamdo hasidi a wana nyami tundi kadi wana kadi wana bambi kadi manati non laji ko min duro ha nana ko haala ko dum don ha nana mbetula kono so Allah jarbi wallahi min doni ko amen daño daña sa doni don da ko ma kany an ka jallo gumdo anda hecco anda yorko anda gawri Musa min riima kon bana ko badana ko kadi manan duya yirdam yo Allah wat kadi dum jigma mi tandiru kadi jawa mama man dina hawlisi jawa mo tini mun haala ñew jawa bonani gallo sa goto mi tandiru kadi manana dinno kadi beydi jam woni hoja bilel kamara fedde noon kadi renduɓe sago fo teddinirama ɗo fedde haɓere gilli kadi mana teddinirama ɗo dabar kala Moussa Boukar yere edi wire babal pelle Moussa Boukar to wire sar ɓe ngawle hattama dabar kala bumay sama faatama ligguey til format to wire kaykaɓe dungel dabar kala jibi ha Boukar haari taw jeli boolo saga ayi Mamadou Dikal Barka to wite mana to guegue ɓe jella dabar kala wutu Mamadou wutu ali kali to hasana ler sama Boukar man wele to wite saru jella dabar kala laaji Ousmane Moussa Aliou Gayla ba jaaro tomi waldaw to wire mana sisi ɓe jogintoro hay dabar kala cubal goto ñaƴano koyɗe ma depré ɓe fotini nangue mague jasir Oumar Tagu cubalago to banggue ma to ma nandi seydi kay ya yuri jam ya jogoro jam
gawlo ma mana kadi ɓi gawlo ma mo jiɗɗa kadi mana mo monɗa kadi mo teddinɗa woni farma Ibrahima Hammadou Moussa Fayol jaaɗo to e bo sama e godide mayo sama jokoytaji tewɗi bangay makkaji ko ɗo noon e jonde e jooɗa ko ɗo e mana dolaji dentuɗi ɗo e wuuro wiyetengo Cincinnati o hayo ɗo ɗo galle mana ndino farma beelaɗo woni mana ɗo Samba mo Demba Sayre walla mbiya Samba Fama Seck ɗo ɗo galle makko ɗo min jooɗi jonde kanko jagani en caméra o minen fof amin beela amin betti mana ndino félicitation mana ko nomeɗa ko amin ñaago Allah noon kadi mana ya jogor jaam mana ndino Seydi Gaye an e bandel kadi mana sehlamaɓe hunde fof noon jomiraɗo ko jeeya ɗum tetta ko wona barke nde tawno heɓata ko mere mere Seydi Gaye an ko mako ko barke mi ñaago Allah noon ya judde hen balɗe nan machallah dendagal kadi manani no sehlaɓe sere sufita fotirdinirama ɗo namɗo inde mo nanani inde mo fotirdinirama ɗo an président o Moussa Yaya Gaye a tirdinirama président d'honneur o Sofi Abdoul Hay mo tirdinirama ɗo e Hadja Diye Dia mi tendin ɗo kadi manan to Abdoul Tabara Sall mi tendin ɗo kadi manan no Haali Gadio mi tendin ɗo kadi Alaji Aliou Dia